وبشر المؤمنين ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله جل وعلا: التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. الآية التي نروي التائبون توبا به رفع على المشي تائبون لهم يمبنا وياتا توريرا مدو مامتore بتقدير مبتدا بقدر كفدراado to taqdiru mubtada man on dumejum o wi kajju man dona wadday ha do nden o wi ha taibuma man do wodi ha do tindinoje jowenayi tindinoje mu'mini en herdo en mbino yo goto nder meɗen fof fiima laara kadi o tindiniraɗo ɓe maaje na o ɗaɓɓitata o tindiniraka ɓe maaje bo ɗe garta her maako kadi na ngam laataako ɗum sahaba en tindinira ɓe maaje ko taskititte ha qur'anu kam huuɓugo lafajuuji muɗum na ɗum sababu jippaago aya tindinoje jowenayi man a sittatul ula joweego arandeje ka mutaalliqa ɗo jongiti bi huquqillahi wahdahu ɓe haqqeji allah feere mum wasnanani ɗiɗi bo baada ɓaawo man mutaalliqani ɗo jongitiri bi huquqil halqi ɓe haqqeji takle wal aqiru ragare bo ammon fof ɗum haqqe allah seniɗo ɓe haqqe takle fuu ɗon hawri ɗum to haa ɗon o wi mubtada ɗo e hoddirki man ɗume kadi aywa huwatta ibun to kamɓe woni tuuboɓe nden al abiduna dewoɓe tuubu ɗum ko waɗi en lonti ha muɗum en jaalino en saali noon tuubu ɗo mari sarɗiji muɗum modiɓe fifu ko bolwata sarɗiji tuubu tati gotol to gakki ha nder tati man ɗo tuubu man wala ɗo to geddal hakkude ɓi adamajo ɓe allah ceniɗo tan amma to geddal man jongitake hakkude ɓi adamajo ɓe tana muɗum ɓe tagaɗo nden bo sarɗiji tuubu man waɗan nayi sarɗiji tuubu tati arandeji ɗo kanji goni ɗiye annadamu ala ma waqa woɓɓe wiya annadamu ala ma fata wasmitago ha dow ko saali o huwi kuugal ngal allah seniɗo haɗimo saali malla bo kuugal ngal allah seniɗo umrimo acci o huwayi saali yo ɗo o wasmita dow majum ko waɗi kanko o woni allah seniɗo haɗimo hunde nden o huwi ko waɗi allah seniɗo umrimo hunde nden o huwayi kanjuman ɗo ɗum mettamo to mettimo ɓaawo man sarɗi woɗɗiɗaɓol ngole o tokkina kadi wal ajmu ala adamil awdati wal ikla o andina kadi jotta ka o metata hunde allah umrimo nden o huwayi ɗo o metata o huwayi malla bo hunde nde allah seniɗo haɗimo o huwi ɗo to o metata huwugo hunde man o andina o metata huwugo hunde man jonta bo acca huwugo to ɗon no huwa yo kanjum ikla'u sarɗiji tuubu modiɓɓe mbi ɗum tati to tuubu ɗum wajibi bo dow ha kala geddal fuu sey goɗɗo tuubo ɗum to nini o andini anni a goota o tuubi moggal gedde ɗe o yetti allah fuu halas tuubu ma ko laaɓi o laaɓi yake nden
وأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات بياتون ما الله واتتن كود ما بكالوده غارتان كود بودde to tuubi ha geddal gongal feere lutti gongal bo tuubaki ngal o tuubay ha muɗum kañum bo ɗo reeni kañum bo se o tuuba her muɗum yo nden to geddal man laatake hakkunde maako ɓe tagaɗo bo yo ɗon bo jotta kam se o ɗaɓɓitira on man yaafu e sardi on nayaɓol wara kadi o wujjino goɗɗo moyen ɗon o hokkita on man hunde on ko o wujji ɗum o tuumino goɗɗo sababu tuuma man ɗo ɓe ɓocci on man ko noye waɗi ɓe o yaa o ɗaɓɓita on man waatita malla bo o ɗaɓɓitira on man yaafu e yaafomo ko nandi banni yo sardiji tuubu man ɗo seeɗi gona annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wi attaibu min azambi kaman la zamba lah mo tuubi ha junuba o wayi bana mo junuba walana ɗum nden allah seniɗo nde wolwi haala yimɓe huɓe kuuɗe kalluɗe nden o wi ɓen man duumoto nder fottan ɓe ɗe ngada muɗum ko huwino man wa yahlut fihi muhana o duumoan nder yangada man o jawniɗo illa man taba wa amana wa amila amalan saliha koye na on tuubuɗo nuɗɗini nden huuwi kuugal bo damgal fa ulaika yubaddilu llahu sayi'atihim hasanat ɓe ka allah wattitan kuuɗe maɓɓe kalluɗe fu warta kuuɗe boɗɗe allah ceniɗo wi ya ayuha alladina amanu tuubu ila llahi tawbatan nasuha onon mumini en tuuban e allah tuubu laamgu man ɗo to o tuubi ɗo taha o meta huugo geddal man sam sam o accangal soobiraɓe kalluɓe ɓe sobrino ɓe kuudata geddal man ɗo o taƴoɓe sona kamɓe bo to ɓe tuubi ɓe gartiɓa maako ta o yewta haala man ta wiya min ka yaake min derke en ɗani min gaɗanno oɗon mere ɗo kana oɗo irna yimɓe ha waɗa geddal o ka ko nandi iri maako ɗo tuubayi iri maɓɓe ɓeɗo tindina nder yimɓe iri noon ɗo wona wooɗayi to goɗɗo tuubi ɗo taƴa hunde man daayo ɗum o yarowo bal no o acci yarugo bal ta o yaha o jooɗa dammugal jaroɓe ta o yaha o jooɗiɗa be maɓɓe o taƴa ɓe o sendira ɓe o jeenowo no ta o yaha o yilla jeenoɓe ndenini o tuubi kam o dayitoɓe ɗo kam nde allah seniɗo waɗi o tuubi ha tuubu maako laaɓa allah seniɗo wi attaibun tuuboɓe nden allah wi al abiduna ɗewoɓe ayi attaibuna al abiduna alhamiduna alsaihuna alrakiuna alsajiduna al amiruna bilmarufi ɗi pat maji wawu wala ha wanna huna to lutti waddugo wawu en ɗo jaaha kadi namere en lottiyamaji ɗo al abiduna dewoɓe al mukhlisuna l ibadata lillah laɓɓiniɓe dewal muɗum gam allah ɓe ɗon nder dewal ɓe ɗon dewa allah seniɗo cuuɗi ɗum ɓe banguɗum fu ɓe ɗo gaɗa ɗum bo gam allah nayo wiyanɗo waɗanɗo dewal gam ha wiye to ɗon ɓe yimɓe o rewa allah to wonda ɓe yimɓe o rewata malla to ɗo ɓe yimɓe o moƴina dewal maako to feere maako fo o hukkano o hukkiri fu na o wolwana ɓen ɗo ɓe ɗon nder dewal ɗo ɓe ɗo ɗowtani allah seniɗo ɓe ɗon gonɗi ɓe yimɓe ɓe ɓe gonday ɓe yimɓe fu alhamiduna lahu gettoɓe allah seniɗo ala kulli haalin dow kala yaake saɗirma ɓe hoyende fuu ɓe gettan allah kamɓe ala kulli haalin ay fi sarra'i wa darra'i sayo ɓe torra fuu qala alayhi salam awalu man yud'a ila aljannati yawma alqiyama arandejo mo ƴewnete wara nasta aljanna yande ɗargal alladina yahmaduna allaha ala kulli hal kamɓe on gettoɓe allah dow kala yaake fuu fi sarra'i wa darra'i er hoyende ɓe saɗirma bi an yakuna ala llahi radiyan fi jamii l ahwali kanko man o laata o yerdiɗo bi an yakuna anillahi radiyan fi jamii l ahwali o laata o gerɗuɗo allah ha kala yakeji fuu kala ko heɓi mo be ko o heɓi fuu oɗo yerdi o andi fakat ɗum hoddirore allah muño allah kiita allah waɗi non noon man torra ka heɓi mo ɗo ka heɓan mo no o waɗata o nuɗɗina o heɓa mbar jaari to nini hayru bo non noon o yetta allah seni o heɓa mbar jaari yo ɗon man ɗon o andi kanko kala yaake fuu alfakri wal gina wa sihati wal maradi bana talakaku o laati o talakajo ɗo o andi ɗum hoddirore allah kiita allah muño allah moye foti warugo waɗa mo o laata o jaynitiɗo na o talakajo koye na allah allah waɗi ɗo oɗo yerdi noon wal gina jaynitare o laatake oɗo jayniti nde o talakajo ɗo oɗo yerdi noon man o ɓillata yimɓe
o wullata Allah seniɗo ha takle muɗum min kam mi talakajo min kam mi ninijo oɗo andi kanko ɗum hoddirore Allah dey o andi kiita Allah o andi ɗum muño Allah on billahi mo sam ɗon man oɗo jaynitori ɓe non man walgina noon jaynitare mo Allah seniɗo jayniti ɗum jaynitiri ɗum ɓe ko jaynitimo fuu ɓe jawdina andal na ko malla ardungal o andi kayum bo ɗum hoddirore Allah seniɗo waɗi jarribirimo ɓe man ɗon man bo oɗo yerdi non man oɗo hutinira ha jaynitare maako bandede ko jawmirawo maako umrimo annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o wi yimɓe ɗum ɗo senda geɓe nayyi o jam andal jam jawdi nden oɗo hutinira ha jawdi maako be andal maako nden o bo jam andal amma wala jawdi se o yi ogo se o wi min bo to mi woodino jawdi bandi wayne ɗo mi huranno ha jawdi am ba wayne ɗo hurata ha jawdi mum ngam o yi on man ko nafata yimɓe to annabijo wi ɓeɗo ɓe ɗiɗo mbar jaari maɓɓe fotan a yi jawmu andal ɗo ɗum anniyama ko borta tan wari fondimo be goɗɗo dokowo sadaka jam andal yo lutti ɗiɗo ragayra en o bo jam jawdi jaynitiɗo amma wala andal ɗo fañña huura be jawdi muɗum ko nafsu mum yiɗina ko Allah yiɗi nden tullanɗo mo kadi kañum bo andal wala jawdi wala yi deyde oɗo majjuɗo go ko hurata be jawdi mum go o wi min bo to mi woodino jawdi mi huranno ɓe maari bawayne huwata annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe bo huma fil hijri sawa kamɓe bo ha junubaɓe potan e kanjum kadi anniya goɗɗo se wooɗa niyatul mumini hayrun min amali anniya muminijo ɗo ɓuran kugal maako laaru oɗo jam andal wala jawdi woɗugo anniya ni o warjama mbar jaari ndi jam andal jam jawdi ɗo hutinira ha jawdi muɗum o bo kayum bo wala andal wala jawdi to haɗo man ɗo ɗum anniya tan tarete o bo wala andal wala jawdi o yi jam jawdi mo wala andal to yedda Allah waɗa ko nafsu muɗum yiɗi o wi kanko fu to wonno jawdi o waɗat bana iri oɗo ko waɗata ɗo kanko bo ɓe o man junuba maɓɓe foti ɗum majum ko lortete pat ha anniya wa sihati e jamu noon to o yi o jamu Allah seniɗo waɗimo o jamo ɗo o yetta Allah seniɗo dow majum o andi ɗo moƴƴere Allah seniɗo on annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi kuje ɗiɗi yimɓe ñamaɓe her majum ɓurna yimɓe fuu ñamaɓe her majum assihatu wal farad jamu be ferwago goɗɗo to laati jamo ɗo huuɗe ko o huwata ɗo ɗuɗɗe masine o andata o heftata ɗum Allah renen se to ñaw haɓɓimo tawon o fotaki huwugo ko o huwata nden o heftata ɓote jamu yaake man yo noon ferwago bo oɗo ferwi o waɗat ko o mari haaje o yahat ko toye o faddaka ɗon bo o anda ɓote majum sona yande to o faddama to ɗon man ɗo goɗɗo taski to yiya jamuɗo to Allah hokki goɗɗo o yettan na kamɓe on o wino alhamiduna gettoɓe go non wal maradu ñaw to nini ñaw haɓɓimo faddimo o fotayi huwugo kuuɗe maako ha yotta suumago fu o fotayi o andi ɗum hoddirore Allah kiita Allah muño Allah kayum man bo oɗo yerdi noon man o tikkata wa gayri dalika e tan a bolwa ɗum ɗo limta ko hoyi ɓe ko saɗi fu oɗo andi majjira e mo sam oɗo yetta Allah seniɗo dow majum noon assaihuna ɗo wi min assiyahati wa hiya fil asli alzahabu ila al ardi lil ibada asli ko wiyete saihuna ɗo ɗum yimɓe dilloɓe gancoya heedi lesdi bana iɗin yimɓe ɓe wiyata waɗata tourisme e ko dilla yiila nder lesɗe ɗo ɓe wiyata ɓe assaihun amma o wi asli majum dillugo wancoya heedi lesdi ngam dewal ferwoya dilla rewa Allah ceniɗo e no waɗi kadi o waddi assaihuna man ha ɗo ha nder ɗiɗo ɗo nden fayinta o wi assaihuna man o wolwi non noon assaihuna nasaji duna sike nden o wi assaihuna man ɗo assaimuna o wi ɗum suumoɓe on assaihuna man ɗo o wi assaimuna ɗum suumoɓe e ko waɗi o nandidini ɗum be suumoɓe kadi summiya saimuna bidalika suumoɓe indirama saihuna li anna min sa'ani sa'ihi tarku lardati kulliha ngam li anna min sa'ani sa'ihi ngam sani goɗɗo dillo o wañoya nder garije nder gure kanko man ɗo o accan belɗi kam fuu
a andi daga yande a wurti ha saare ma ko a ɓurino ha saare ma fu hande kam a yahi jahangal ɗo hunde man nde ɓurima to kanjum kadi ɓen man ɗo ɓe accan kala belɗi kam fu min ataami walmashrabi walmalbasi walmankahi ñamdu jaram ɓornacce non noon jotta ka haala teygo ɗon ka fu o acci ɗum ha saare o diɗɗi oɗo yiiloya laarule kadi no nandiri ɓe cuumiɗo wala sakka anna sa'ima kadalik se ko wala sam suumiɗo bo bana ni a yi cuumiɗo bo ko ñallata ha hiiɗa ɗo wala naamo haaje ha ñamdu ɓe jaram fuu wala haaje fownugo fuu teego waɗata ha ñalowma man o wi kanjum waɗi nandi kadi wala sakka anna sa'ima kadalika wa siyamu inda al ammati tarku ma siwallahi taala suuma e heedi mobgal yimɓe non noon kam accugo kala ko luuti allah seniiɗo fuu assawmu huwa tarku to nini o acci kala ko allah seniiɗo yiɗa o lortake kanko ɓe nafsu ma ko heedi ko allah seniiɗo yiɗi oɗo wiya o sa'imu kanko on gimowo feere wino siyami huwa l imsaku an ruyati sa wa fitri anni nawa sika raji o wi suumayam jogitaki accina yiigo ko luutima an jawmirawo wala mo mi yiyata min ka ko luutima suumaki am banni nden yewuki am bo miɗo huusita yeeso am mi lorto heedi mi rara kuje goɗɗe feere yo non noon suumiɓe allah seniiɗo ɗo limta moƴƴe goo a yi daga o fuɗɗi attaibuna al abiduna alhamiduna alsaihun nden yeɓre joyaɓre o wi arrakiuna duknoɓe arrakiuna o wi tafsir o men wi arrakiuna assajiduna o hawri ɗiɗi fuu ay almusalluna juuloɓe ngam julde ɓurna julde fuu a tawa maran rukuyere be sujidere sona juule ɗiɗi kanje kam wala noon to a tawa julde ɓurna juuɗe pat maran rukuyere be sujidere dukna tawan ɓanta jaha sujida ko luuti juulgo mayɗo na yi ka yum kam rukuyere wala toon amma na sujidere kam ɗon ɓe non noon sujidere yettuki allah seniiɗo a yettan allah seniiɗo a heɓi moƴƴere ko malla a yettan allah seniiɗo a hisi ko a hulata a sujidan sujidere woore kayre bona rukuyere wala toon ɓedda be sujidere qur'anu ɗon bo fayinta a sujidan sujidere woore ɗon bo fayintana a yi rukuyere wala ɗon amma ko luuti juule ɗe kam fuu a ruknata wonden a lutta sujidago julde ha yettugo sujidere ha yettugo moƴƴere allah seniiɗo a heɓi hunde nde a yeliino heɓgo a suuya sujida sujidere woore a habbiran ha sujidago ɓe ɓantugo man fuu to a yiɗi allahu akbar to a sujidi janga alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat yettore tabitani allah mo kuuɗe laaɓɗe fuu timmirta ɓe moƴƴere muɗum malla bo mbiya alhamdulillahi alladi atani kaza yettore tabitani allah mo hokki am hunde ka jaare nde a yelino heɓgo go taw to nini hisugo torra bo a heɓi a hisi torra man ɗon bo non noon allahu akbar to a sujidigo alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat yettore tabitani allah mo kuuɗe laaɓɗe fuu timmirta ɓe yettuki ɗum malla bo a mbiya ha sujidere man nde a hisi torra alhamdulillahi alladi najjani min kaza yettore tabitani allah mo hisni am hunde ka jaare yo ɗon man ɗo banni a waɗata noon fayinta sujidere jannguki qur'an kayen ɓonon noon a habbiran ha sujidago man allahu akbar to a sujidi alhamdulillahi alladi ɗo bo a janga aya de do'are ko jangetego do'are woore malla do'aje ɗiɗi malla do'aje tati nde ɗon ko wari ha hadis feere feere sajada wajhihi alladi halakahu wa sawwara wa saqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwati fa tabaraka allahu ahsanul khaliqin allahu akbar yo sujidere ma timmi ɗe juuɗe tati kanje kade ngala ruku'eje ha maaje amma ko lutti ɗon kam fuu be ruku'ere ruknata wonde nden dilla ya sujida yo ɗon man ɗo ɓeɗo duwogi dow majum allah seniɗo wi arraki'una duknoɓe asajiduna sujidoɓe jalaluddin rahimahullah o wi ay almusallun kamɓe goni juuloɓe gona nder maɓɓe kala yaake fuu hunde weɗi ɓe metti fuu julde ka tata acca ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam to woodi ko juhimo fuu o wiya arihna bi salati ya bilal o wiya an bilal foftin min be julde yo non noon julde ɗo doggitirde ha kala kuuɗe ma fuu
woodi billa heɓimana yaawu juulu toru allah seniɗo huccane woodi hayru feere heɓina juulu sujudu suydere en wiigo a yetta allah seniɗo dow maajum. annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam o wimo laatana rekke ɗum haaje fuu o naafa darɗe ɗiɗi o tora allah haaje ma ko ɓaawo man. ɗo ni to a waɗi ɓe imanaku a yiyan allah humtinte haaje ma jonta jonta kayum ɗo ɗum hunde hayrure masine mo jarribi ɗum fuu fakkat tawan nonnoon ɗum woni. to nini woodi haaje ɓillima ɗo juul to a walano nangarɗam nangu to a nangi ɗo yana fu darɗe ɗiɗi ɓurna yimɓe fuu to a wi ɗum banniɗo se ɓe ƴame mi janga suurawol ngole ɓe ngole jiiɗo kana andi fa kada jangan ɓawa toon janngagol ya ayyuhal kafirun ɓawa ɗon janngagol huwallahu ahad malla bo ko nandi irimaji. to nini a waɗi a tahiyatu ma a silmini toru allah haaje ma malla bo daga ha nder ruku'ere ma toru allah haaje ma duniya be lahira fuu hoyede a yiɗi diina be duniyaru fuu toru allah seniɗo allah humtante haaje ma ɓuranima ma a ya a toskita ha yeeso goɗɗo nden haaje ma humtayi. a tori allah seniɗo kam fakkat a anda nde allah seni to allah seniɗo accima a torimo ɗo a anda jaabugo ka o jaɓanima fakat imma o hokke ko a yiɗi man yaake a yiɗi man imma bo o sabbitina hunde man ɓaawo man o hokke imma bo o sabbitina ha lahira o hokke mbar jaari man a tawa ɓuranima ma ndikka nde waɗino noon e ɗi to o hokkinoma ha duniyaru. ɓi adamajo julɗo muminijo fima ko pat ɗum hayru kanko. annabijo sallllahu alayhi wa sallam o wi kaye fa woodani ɓi adamajo muminijo fima ko fufu ɗum hayru. to nini hunde seenore on wapimo o yettalata kañum ko ɓuranimo. to hunde torrore wapimo bo o muya ɗon bo fayinta o tora allah seniɗo o laata kañum ko ɓuranimo. laatu nder juuloɓe a laata nder keɓoɓe hayru diina be duniyaru fuu a yi nder ɗanange islama jowi julde nde ɗon nder toon ɓaawo seeɗaku deweteɗo wala se allah muhammad nulaɗo allah se julde nde tokkoto ɓaawo man. julde nde mo juulata wiyatake juulɗo mo a yi reeni julde andu diina maako o reeni mo a yi yeeɓi julde andu ɗum diina maako o yeeɓi. julde man se nde juulire ɓe sarɗi maare bo sarɗiji maare gonɗi daga yeeso o nasta e julde man tawon daga senago to o nangan walla to o yiwan walla to o tamoto nden nden ho'ugo koltal maako ngal suurata mo to wakkati waɗigo jonta o huusita qibla se to wakkati nasti bo nden o juuɗa goo bo o julda ɓe yimɓe ha juulirde ñiɓama ngam juulgo o juulira nde no nde juulirte e nde juulete nde juulete bo o juulira nde no nde juulirte wonno annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam juuliri nde o juula nde e nde juulete woni ha juulirde o juula nde nde juulete ɗum woni to wakkati nasti. to wakkati nastayi goɗɗo juuɗiɗo o juulayi. inna salata kanat ala almuminina kitaban mawquta allah seniɗo wi julde ɗum laatake dow nuɗɗiniɓe nde farliɗinande nde waktiɗinande. allah mo farlini nde ɗo kañum waɗi wakkati maare e nder kam juulowo se juula wakkati maare. ceetinoɓe tabbitina wakkati nasti nden ɓe lutta seetingo. ardowo wara juula tabbitina wakkati nasti tawa nden lutta ardago yimɓe juula. tatoyoɓe juula daga wakkati waɗayi. allah seniɗo wi arraki'una sajidun arraki'una ruknoɓe asajiduna sujidanɓe jalaluddin o wiya ay almusallun juuloɓe asara bidalika ila annahu allagal juɗɗa wa arada al kulla ko modiɓɓe balaga wiyata o ha ɗon o yofti yeɓre seeɗa nder man nden o muuyi mobgal man wiigo arraki'una sajiduna ɗo ɗum juuloɓe o yiɗi wiigo na yi rukuyere ɓe sujidere to haaɗi ha ɗo tan kana julde man nde timmayi to ɗon ɗo o wolwi seeɗa nder toon amma ko o muuyiɗo mobgal julde fuu nden ka ɗum juuloɓe on. wa khassa rukua wa sujuda bidicri min duni arkaniha ko wa khussa rukuu wa sujudu bidicri rukuyere ɓe sujidere kayum hertora ɓe innore min duni arkaniha ko luuti darange julde man luttuɗe li anna bihima tagarrubu ila llahi taala ngam ɓe rukuyere ɓe sujidere ɗo woni ɓaɗago her allah ceniɗo. a yi deyde no a ruknata allahu akbar a tura nanga koppi maɗo ta waɗanta goɗɗo ko moye kanjuɗo se allah ceniɗo tan
Allah seniɗo mo sar'i noon man waɗane ɗo kanko waɗante noon ta waɗan goɗɗo no o teddiri fuu o wi a wari fottugo be goɗɗo tedduɗo a tura a lesnani kay to a hofnan mo ma sey lesnoɗa a kay jooɗu nden kam to a jooɗi kan a gacce wala amma ruknugo ni tura ruknani bantoɗo juula go bar ruku ere kanju kan ɗum waɗantake goɗɗo Allah seniɗo tan woni baɗanteɗo noon noon sujidere bo terɗe ma ha ɓuri teddugo woni tergal ma woni yeeso ma sulmorgo maɗo a hosat mo a wallina ha nder leddi ɗon ɗo Allah seniɗo tan a waɗanta noon yankinare nde kayum bo waɗantake tagaɗo fuu to ni goɗɗo waɗani tagaɗo gotel nder kuje ɗe ɗiɗi o hawrani Allah betana muɗum mo hawrani Allah betana muɗum bo Allah jaɓata inna allaha la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma duna dhalika liman yasha Allah faranta mo hawrani mo betana muɗum amma oɗo farana ko woni ɓawo bolwa ɗum ɗo kam o moyi faranko ɗum kayum woni geddal no ngal yotti fuu Allah seniɗo to yiɗi yafago mo yafotomo amma mo duumi dow sirku ha mayiri ɓe majum kam Allah seniɗo yeccen o yafata on man to ruku ere ɗo a yiya ɓi adamajo no waɗata yankinare kana timmi kadi to waɗi banniɗo se Allah tan o waɗanta kanjum juldeɗo nde wona ɓe sarɗimare a nani bandagimo ko yimina nde o yimi o wolwi haala julde man fuɗɗi daga senu e daga nangarɗam ha yetti julde man ragare mare ha yetti attahiyatu o wi atahiyato timmi nden silminade ni kadi mbaɗata he nder julde maɗa to a waɗay noon ni a waɗay a timmini ha noon ka julde ma jiiɓi kadi yo julde man ɗo se tokko ɓe sarɗiji mare nden al amiruna bil ma'rufi Allah seniɗo wi umroɓe ɓe mbondi ɗo ɗumen ɓe umran takle Allah seniɗo ko Allah seniɗo yiɗi ko laati tabiti ha nder sariya islama ko laati umra ɗum kanjum ɓe lismoto dow majum yaake nde ɓe umrata to ɓe gi ɗum ɗo acce mbondi ɗo to nini ndi ɗo acce ba misalu man yo bana ɓurna fuu ɓe ɗo bolwa ko ɗuuɗi janguɓe ɓe ɓe jangayi fuu dotti en ɗo bolwa wiya derke en jooɗo ɓurna fuu naafata derke en se on naafa naafilaje ɗo kanje on tammi yoɓirego ha farilla to woodi ko gakki naafugo ɗo se naafa yeeso juura to darɗe ɗiɗi to darɗe nayyi ɗiɗi silmina ɓaawo juura to darɗe ɗiɗi to darɗe nayyi ɗiɗi silmina yeeso asira to darɗe ɗiɗi to darɗe nayyi ɗiɗi silmina to naange muti hidde ko magariba juule on a nasti juulirde naafoɗa darɗe ɗiɗi ɓaawo magariba to darɗe ɗiɗi to darɗe nayyi to darɗe joweego a yi ko jawmu gaddimatul ijiya wina o wi yiɗama ɓesdari ha naafila ɓaawo magariba nden ɓaawo isa'i to darɗe ɗiɗi to darɗe nayyi laaroy mugaddimatul ijiya masaba malikiya na andi ka kanka kam o wi wa ba'dal isa'i ɗo ko waɗi o wi ha nassi mugaddima ijiya ɗo o wi wa ba'dal isa noon naafugo ɓaawo isa'i to darɗe ɗiɗi to darɗe nayyi noon naafago jemma to a ummi jemma naafoɗa to darɗe ɗiɗima to darɗe tati to darɗe joyi to jeeɗi to jeenayi to sappo e go'o naafoɗa noon balte a naafoto ɗon bo kayum bo noye naafata to darɗe ɗiɗi to nayyi to jeego to jeetati ko ngam woɓɓe feere wiɗe yan ha sappo e ɗiɗi fuu bo amma dey ko goɗɗo waɗata ɗo o duumo dow majum on na fuɗɗa waɗa hande acca a yiɗo naafilaje sike goɗɗe feere sunnaje ɗon kanje bo to sababu majum waɗi goɗɗo waɗa kadi a nangina ngarɗam ma dimmi wakkati man dagi naafila a naafo darɗe ɗiɗi ngam a dalila hadisol abou hurayra nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi hadisol bilali mbiyanmi o wi o nani honko paɗe bilali ha yeeso maako ha nder aljanna kuugal ngal e on o huwi o ɓurata tammora ko bar jaari man ha Allah o wi wala nde o nangini kanko ka sona o naafa darɗe ɗiɗi ko Allah seni ɗo hoddinirimo annabijo wimo nden kam ngam majum an bo wakkati a nangi naafila ɗo dagi ɗo naafu darɗe ɗiɗi noon fayitta a dillan a wancoya nder wuro a yiɗi wurtugo a dilla a wancoya nder wuro nanguta on a dutta yaago yiilaaru Allah seniɗo hisnete a yilloyan laamiɗo ko modibbo goɗɗo tedduɗo feere nanguta on a dutta yaago kuuɗe ɗon de yimɓe saalihi en kuwata yimɓe lismo iri ɗo ha laato heɓa hayruji ɗiɗi na be duniyaaru fuu yo noon fahinta kuuɗe goɗɗe feere ɗon ka en mbi ha deydey juulugo go na Allah wi arraki'una sajiduna nden al amiruna bil marufi
umroɓe mbondi ko waɗi en siftiri ɗum ɗo ɓe mbi derke en naafata ɓurna fu to kanjum kadi derke en se on naafo hadisewol annabijo sallllahu alayhi wa sallam ko artete laareego ha kuuɗe neɗɗo ñalomare ɗargal julde maako to julde nde nde wooɗi moggal kuuɗe maako fuu tokko dow majum to julɗe goo nde wooɗi nden nde timmayi allah ceniɗo wiya ndaare jeyaɗo am woodi naafilaje na to woodi naafilaje ɗo julde maako wan timminire be majum emo naafata nden julde goo timmayi bo no wayi kadi al amiruna bil marufi umroɓe mbondi wannahuna anil munkari e kaɗoɓe jankira ɗum a yiɗi o winona to a fuɗɗi a limtiɗi daga arande attaibuna al abidun alhamidun assaihun arrakiun asajidun nda ɗiɗo ɗi jeego o wi kanji kam ɗiɗo jongitiri ɓe haqqi allah ceniɗo ɗiɗo ɗi joweego man ɗo to kanjum man ɗo laatake ɗi lismake o wi awsafum tis'a kañum man ɗo jeego arandeji mutaalligol bi huquqillahi wahda ɗo ka ɗum haqqi allah ceniɗo tan allah ceniɗo tan o huwanta ɗi nden al amiruna bil marufi wannahuna anil munkari a yiɗi bo ɗiɗi wari tokki ɓaawo ton na to ɓaawo ɗi a joweego goo o waddi ɗiɗi ɗin bo mutaalligani bi huquqil halqi ɗum ɗo jongiti be haqqe tageefoji na yimɓe on umrete boɗɗum yimɓe on haɗete kalluɗum yo ɗo bo ɗo jongiti be haqqeji tageefoji ha haqqeji ɗi o wino joweenayi woni ha aya goo to e nda jeego en heɓi ɗiɗi na waɗi joweetati yo nden nden allah ceniɗo waddi ɓaawa tun wal hafijuna li hududillah ɗo bo jongitake ɗi mooɓake ɗi fuu ha haqqeji allah ceniɗo ɓe haqqeji tageefoji fuu ɗiɗi goni ɗi joyeenayi o wino harɗon ha umroɓe mbondi haɗoɓe hallende ɗum laato goɗɗo man o dunke ha umrugo mbondi man ɓe haɗgo hallende man nonnoon ɗon man ɗo o dunke man ɗo banoyi o laata o annduɗo ko o umrata nden nden hunde man nde accama fi'lan nden ka o umra kadi ɓe kuwa ɗum o laata bo o annduɗo ko o haɗata nden hunde man nde laata fi'lan nde ɗo huwe nden nden kadi o lutta haɗgo ɗum amma ko ɓuri tilmugo kam umrore ɗo o umrito hoore maako tawon hidde ko o umratana maako noon haade nden bo o haata hoore maako tawon hidde ko o haɗatana maako noon ɓuri amma modiɓɓe wi lismaki noon bo to nini wi se heɓa goɗɗo man laaɓɗo kanko ka o huwata kallungal ko ngale nden nden o lutta umrugo mbondi o accata bo umrore ko ndeye nden nden o lutta haɗgo hallende ɓe wi to en heɓata goɗɗo man na saɗi o hutinirani be dede fodde bawal maako tata o rammiɗa kam yo ɗon man ɗo dede ko laati wannahuna anil munkari innama atafa hada bilwawi ala ma qabla hande o wi wannahuna anil munkari ɗo waddi o artitiri ɗum be wawu ngam seedigu hakkude muɗum be ko arti li anna al amra talabul fiili wannawi talabul tarki a yi umrore to a umri goɗɗo hunde na umri mo o huwa on to haade bo to a haɗi goɗɗo ɗo bo na ɗaɓɓitiri mo o acca a yi kanji ɗi sendiri be ɗi a artuɗi goo fuu allah ceniɗo wi wal hafijuna li hududillah e deniɓe keeri allah bil amali biha ɓe huuruki ɓe maaji hunde nde allah ceniɗo waɗi keerol ɗo ɓe ƴaɓɓatagol ɓe darat ha de keerol ngol allah ceniɗo herti ɗum man ɗo ɓi adamajo lismoto noon kadi walhafijuna li hududillah hada ammul awsafi mutagaddima ɗo on ɓuri huuɓaago ha tindinoje artunoɗe goo fuu wali hada atafa bil wawi kanjum waɗi ɗo fuu arfitiri ɗum be waaw fayin o wiiri walhafijuna li hududillah wa hada mana taqwa ɗo on woni mana kulol allah kadi to nini neɗɗo lismake ɗi fuu maji ɗi joweenayi fuu is hiya imtisalul mamurati wa istinabul manhiyat ngam kanjum woni mislidinki umroje ko allah seniɗo umri oɗo huura bana noon nden ko allah seniɗo haadi bo o luncitake o daayi ɗum yo ni ɓi adamajo laatoto o tokka ɗo banni man ha o laata nder kisɓe nden daga ɓaawo ɗon allah ceniɗo wi wa bashiril muminin seyno mumini en isharum ɗum wangenki fi magamil idmari wa bashiril muminin ɓeeɗo huuruɓe ɓe ɗeɗo tindinoje joweenayi mo tokki ɗo maaje huuri ɓe maaje nden ka oɗon nder mumini en seynumo kadi waɗumo albisir kadi to a wi goɗɗo albisir kana andi hunde man hayru on tiiti ko waɗi nden nokkure man bo fahinta
lameeri on o waddanno sey o waddi ɓe inde wangude allah seniɗo wiyanno wo bashirhum seynuɓe hutinirɓe ɓe ɗiɗo amma allah seniɗo wi wo bashiril muminin seynu nuɗɗinɓe gonɗinɓe hutiniriɓe ɓe ɗiɗo itina an bihim gam himmidinorago ɓe maɓɓe wa tasrifan li gadrihim ɓe teddingo daraja maɓɓe ndeni ɓe jaɓi umroje allah ɓe kuuri ɓe maaje kam ɓen man ɓe laatake darajaji maɓɓe tedduɗi kadi yo nonnoon fahinta ɗum man ɗo ɓi adamajo kanko ɓuuri andugo hoore maako to ɗo huura ɓe maaji ɓe to o huura ɓe maaji fuu nonnoon fahinta o waɗi ɗon man ɗo isaratun ila annahu to laari her ɗon wa tasrifan wa hujjifal mubasharu bihi na wi wa bashiril muminin seynu muminiɓe seediraɓe ɓe ɗume hunde nde a watta ɓe albisinma e to hunde man na hunde ma nde waray e ko waɗi waray ɗo a andi deydey nastugo aljanna ka ɗon nder ton to o wi ko waɗi waray man ɗo ngam ara deydey hadisol annabijo sallllahu alayhi wa sallam feere ha warino deydey ko ɓe keɓata ha aljanna hunde man ɗo deydey laatake noy ɗum waɗi seynorama ɗum laataki ɓe seynorama be hunde ɗume nde yitere meeɗay ɗum yiigo to ɓe nasti aljanna ko ɓe tawata nde nofuru meeɗay nanugo nde ɓernde meeɗay numugo iri majum sam ɗum haaɗi kadi o bashiril muminin seynir mumini en be ko ɓe tammi heɓugo ɗum yitere meeɗay yiigo ɓernde meeɗay numugo nden nofuru bo meeɗay ɗum nanugo nden kanko ɓe seynora be man innaka ha ɗo moytama ngam teddugo majum ngam ɗuɗugo daraja majum ɗum anda ɗum kadi yo ɗon man ɓi adamajo lismoto kuuɗe ɗe allah seniɗo limti ɗo ha o laato nder seenaɓe goo to o laati nder seenaɓe goo bo o heɓan mbarjaari timmiɗindi har ɗon kadi adinani to o yahi o heɓi hunde nde yimɓe meeɗay yigo iri man nonnoon bo yimɓe meeɗay nanugo iri ma e ɓernde meeɗay numugo iri man kam jonta kan a yi sewo ma ko timmi o bassiril muminin seynul mumini en gonɗinɓe nden tafsiro men wi bil jannati be aljanna o haaɗi haa ɗo bil jannati be aljanna aljanna kam ko woni nder muɗum kam se nastuɗo ka tan tawata moƴƴe ko woni nder maaka heɓugo o nana daga duniyaru ɗo mo nasti aljanna ñawata naywata mayata saɗirma heɓata ɗum na o yiha duniyaru ɗo ka ɗum waay noon fakar ko woni ha duniyaru kam yottata noon no faɓɓiri fuu mayde warat no yamɗiri fuu ñaw warat no sembiɗiri fuu nayew warat nden no hoyra fuu yande goo o yalan hunde wonde feere o heɓay ha duniyaru kam tafsir o men wi wa nasala aya garan ka jippi fi istigfarihi sallllahu alayhi wa sallam li ammihi abi talib ha farkitinki nulaaɗo allah bappa muɗum baba talibi o ɗaɓɓitini ɗum farwe o ɗaɓɓitini allah fara ɗum yaafo ɗum wa istigfari badi sahabati li abawayhi lmusrikayni e noon yoga sahaba en fuu ɗaɓɓitirino allah farana babiraɓe maako laatiɓe heeferɓe sey allah seniɗo jippini aya kadi ma kana linnabiyi walladina amanu an yastagfiru lilmusrikina walaw kanu uli qurba har ɗon asbabu nujuli l aya ha sababu jippaki aya man ha dede o wi ma kana linnabiyi akhraja shaykhani min tariqi sayid ibni lmusayibi an abihi qal lamma hadara aba talibin ilwafatu abu talibi bappanulaɗo allah nde wakkati waade yahlinirimo annabijo muhammad sallllahu alayhi wa sallam allah waɗi daga o ɗon nder reedu inna maako nder reedu dada maako daga o dañaka ba maako maayi to ɓaawo ɗon nde o dañama gona o dañama o atimejo o dañama o baayo ɓaawo ɗon goo laatake bappa e mama maako ɗo halfimo e dada maako taw no wondi ɓe dada maako waɗi duuɓi joweego dada maayi kayum bo ɓaawo ɗon mama maako halfimo to abdoul moutalibi o waɗi duuɓi joweetati mama go maayi kayum bo ɓaawo man mama ha maaya ɗo halfitinimo bappa maako kañum woni abou talibi ɗum sakikejo ɓaa maako kayum o wondi ɓe muɗum ha o hewti duuɓi 4 ha adnabaku ɓe nelal fo waranimo o habɗi ɓe bappa go ha silma diina ɗo allah seniɗo mari diina dey se mo muyi bo o hokkata ka bappa go silmayi kanjum o wi wa nasala fi istigfarihi sallllahu alayhi wa sallam li ammi abi talibi aya jippi ha farkitinki nulaaɗo allah bappa muɗum baba talibi
واستغفار بعض الصحابة لأبويه المشركين نون يوغا صحابة ينبو فركتين كي مأبه بابراب مأبه لاتي بهفربه دون ما أيدي أنه صلى الله عليه وسلم قال لأبي طالب حين حضرته الوفاة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ويبقى معك بابا طالبي وقت ما يهل نريدهم كان كمان أول وانيدهم وبيأتدوا يا أم قل كلمة أحاج لك بها عند الله وي أن بابا وي كلمة قوله كان قولون لا إله إلا الله وي على مواد يهل نري بابا معك دي وي كلمة والقوتل قلتن مفجني ربما قل هدي الله فإني لا أجال أستغفر لك ما لم أنهى عن الاستغفار مسيدتا ميدو فركتيني ميدو دبتيني فروي تونيني مي هداك مودum كم فنزلت سبب من آية من جيبي كدي وقصد النبي صلى الله عليه وسلم بهذا الاستغفار النبي جمهور باستغفاره ودن تبقى معكم وتأليفه للإسلام بيونك مها إسلام لعله يهتدي بلا وحدث التوه كجم النبي جوادي وإلا فرسول الله صلى الله عليه وسلم يعلم أن الله لا يكفر أن يشرك به تنانون كانوا لا دو الله عندي الله كيا فتح هوتاني كدوم بيتنا مودو تو هوتا دبينون بابا ماكو غودون دو شركو غو on o dabbiti kadi o wi on man be hawtade sali wi ay kalimawol man fu o dabbititta o accata dabbitingo ɗum yaafuye lamma hadara aba talibin alwafatu dakhala alayhi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wakkati waade yaaliniri baba talibi nulaaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam nasti ɗo maako wa indahu abu jahlin wa abdullah ibne umayya ɗo wondi ɓe abu talibi abu jahl baba majjere ɓe biyeteɗo abdullah ibne umayya fa qala se annabijo nde nasti ɗo bappa muɗum wiyata ay am qul la ilaha illa llahu wa hajju laka biha illa llah o wi ya bappa wi'u deweteɗo wala sey allah mi hujjinire be magol her allah fa qala abu jahalin wa abdoullahi se abou jahali ɓe abdoullahi ibne umayya ko ɓe mbi ya ba talib a targabu an millati abdilmutalibi ɓe wiyata an baba talibi a wañan dina abdulmutalibi na a wañan dina baba mana falam yazala yukallimani ɓe seeɗaki ɓe ɗo bolwanamo bana nini hatta akhiru shay'in kallamahum bihi ha ragare hunde nde abou talibi wolwiniri ɓe o wi huwa ala millati abdilmutalibi kanko ka oɗo dow dina bamako abdulmutalibi ɗon kadi fa qala nabiyu sallllahu alayhi wa sallam la astagfiranna laka ma lam unha an wallahi mi waɗante farwe mi ɗaɓɓitan allah yaafoma to mi haɗaka fa nazalat se jippi kadi ma kana linnabiyi walladina amanu an yastagfiru lilmushrikin laatanaki annabijo ɓe nunɗiniɓe no ɓe farkitina heferɓe ha jarara gare aya wa anjala fi abi talibin nden ɓaawa ɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam sunani maygo bappa mako to keferaku ɗon fayinta allah seniɗo jippini innaka la tahdi man ahbabta walakinna allaha yahdi man yasha an muhammadu a handatamo amuyi handugo amma sekaka allah won handata mo yiɗi to wa zahiru hada anna al ayata nazalat bi makka banguɗum ɗo bo en paman kadi aya man ɗo ha makka on ka jippi to la sura on laatake madaninke hol amma aya ka kam daga annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo makka feray hooti madina on aya man jippi noon fahinta asbabu nujuli o wi na sababu man gotel wa ahraj en yi ha ɗo kam haala annabijo ɓe goɗɗo feere kayum bo ɓe farkitinan annabijo ɗaɓɓitinan farwe ha bappa muɗum oya bo ɗaɓɓitinan babam ɓeeɗaɗamo heferɓe farwe wa ahraja tirmidi wa hasanahu lhakimu an aliyin qala samitu rajulan yastagfiru li abawayhi wa huma mushrikani ali ibnu abi talib radiallahu anhu o wi mi nani goɗɗo ɗo ɗaɓɓitina baba muɗum e dada mum farwe baba ɓe dada man bo ɓe heferɓe fa qultu lahu mbimomi atastagfiru li abawayka wa huma mushrikani o farkitinan baba ma ɓe dada ma hamɓe bo ɓe heferɓe na fa qala o wi istagfara ibrahimu li abihi wa huwa mushrikun goɗɗo go wiyata aliyu na annabi ibrahima farkitini baba mum ka en bo kefero na
فذكرت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم سئنني مبلوادم دون لا الله فنزل الآية جبي ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين لا تناكي النبي جبين يفون بلبس نفر ويهاه فرد فأخرج الحاكم والبيهقي في الدلائل وغيره عن ابن مسعود قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما نلاد الله ورتين ونيالو مارغو إلى المقابر ويها جناله فجلس إلى قبر منها وجودها بنجي ينال النرماجه فناجاه طويلا وندورتي به الله كدودي ثم بكى هوتي ووي nden kanko ibnu mas'ud jaaduɗo ɓe maako goo o wiyata fo bakaytu li bukaihi min bo boymi ngam bojji maako fa qala nulaaɗo allah wi inna algabra alladi jalastu indahu andu yanande nde mi wari mi jooɗi bange muɗum ɗo gabru ummi ɗum yanande dada mon wa inni stajantu rabbi fi du'ai laha min mi dumtini jawmam ha mi torana dada o falam yajanni allah duganayiyam allah seniɗo kanko mari jeeyaɓe fuu dada mako mayna mayray dow islamaku baba mako na mayray dow islamaku o wi ɗon fa anzala llahu sey allah jippini ma kana linnabii walladina amanu an yastagfiru lilmushrikin laatanta annabijo ɓe noɗɗinɓe fuu no ɓe ɗaɓɓitina heferɓe farwe a yiɗo bo fayinta sababu no julgona wari feere noon wa akhraja ahmadu wabnu mirdawayhi wallafdu lahu min hadisi bourayda qala wi kuntu ma annabi sallllahu alayhi wa sallam is waqafa ala usfan mi laati miɗo wondi ɓe annabijo ni se o wari o dari ha dow nokkure wiyetede usfan fa absara qabra ummihi annabijo daari se yiyanade dada mum en mbino dada mako maayi daga oɗo mari duuɓi joweego dey fatawadda wa salla wa baka senulaɗo allah nangi juuli woyi summa qala hooti o wi inni stajantu rabbi an astagfira laha fa nuhitu min o mi dumtini jawmam ha mi torana dada o yaafuye mi haɗama fa anzala llahu allah jippini ma kana linnabii walladina amanu an yastagfiru lilmushrikin laatanaki annabijo ɓe nuɗɗinɓe no ɓe ɗaɓɓitina heferɓe yaafuye al aya ha jarara gare aya wa akhraja tabaraniyu wabnu mirdawahi nawo ko nandi ɓe magol min hadis ibni abbas ha hadisol abdullah ibnu abbas radiallahu anhu wa anna dhalika bada an raja min tabuk wa safara ila makka mutamiran o wi ɓaw yake ɗum waɗi ɗo annabijo warti kono tabuk dilli makka baɗo al umra fa habada inda saniyati usfan se o jippi ha towde wiyetede usfan ɗon kadi qala alhafiju ibnu hajarin yatamilu an yakuna nuzulul ayati asbab eftinan kadi laatana jippaki aya ka li nuzulil ayati asbabu ngam dalila jippugo aya man woodi bososeji woodi sababuji feere feere muqaddamun huwa amru abi talib o wi kanjum may ko arti non noon nder majum fi abou talib wa mutaakhirun ɓe woodi mutagaddimun wa mutaakhirun ha sababuji ko jippini aya ko woodi artuɗi bana je wari ha fi abi talib daga annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗon makka woodi bo sababu man ko sakiti ɓaawo ɗon bo wa huwa amru amina ɗo bo fi amina dadanulaaɗo allah wa qissatu ali wa jamiun gayrihi yatahaddatu bitaaddudi nujum wa qissatu ɗon noon qissa ali wolwi ɗo e ko laati mofgal qissaji man fuu a yiya ɗum ɓe jippaaki aya man ɗo ɗo limlimni ngam dalilaji feere modiɓɓe anduɓe tafsiru mbiyata ko taskititte ha aya qur'anu kam ɗum huuɓugo lafajuji mum na heɓe hertugo sababu yo laatake kadi nden kam nda sababu ko jippini aya nden ka huuɓi kadi goɗɗo feere fu torantake yaafuye amma ɓe ngendan maako kam goɗɗo toranan mo yaafuye deydey no waawi fuu toranan mo kanda ha deydey ngendan maako ɗo so timmi o maayi kam jonta ka timmi fala yajuju lahum listigfaru hina idin bi an matu alal kufri to ni hamɓe man ɓe mayri ɗo keferaku en mbino wa najala fi istigfari sallllahu alayhi wa sallam li ammihi aya jippi ha farkitinki nulaaɗo allah bappa muɗum abi talib wa istigfari badu sahabati li abawayhi e farkitinki yoga sahaba en bo babiraɓe maɓɓe al mushrikina keferɓe ma kana linnabi sa hanta annabijo laatanta annabijo handantamo
walladina amanu ɓe ɓen nuɗɗiniɓe fo an yastahfiru lil mushrikina no ɓe farkitina heferɓe walaw kanu uli groupa ko ɓe laatake jam en bandiragu jawi garabatin ko ɓe laatake jam en bandiragu jam bandiragu nguye ɓuuri mawnugo ba baba ɓe dada kadi min baadi ma tabayyana lahum ɓawo wanganiɓe annahum hamɓe ashabul jahimi ɓe yimɓe yiite ay annaari yimɓe yiite noy wanginiriɓe ɓe yimɓe yiite man bi an matu alal kufri ɓe to ɓe maari ɗo keferaku timmi goɗɗo maari ɗo keferaku kam ko o moyma jotta kam sila ɓe ma ko taƴi kadi to nini ɓe maari ɗo keferaku ay fala yajuju lahum istigfaru hina isi daganta julɓe waɗana ɓe istigfaru kadi yaake man kadi wa amma l istigfaru lil kafiri l hayyi fa fi tafsil amma goɗɗo kefero geeto waɗangomo istigfaru to woodi ko wanginteɗon fa in kana qasduhu bidhalika al istigfar to laatake mo waɗanta kefero geeto ɗo istigfaru muño maako ɓe istigfaru man hidayatahu lil islami jaza ngam ha on man handitoro ɓe islama ɗo ka dagi a toranan mo wa in kana qasduhu an tukfara dunubuhu ma baqa'i alal kufri amma to laatake kefero goo waɗanamo istigfaru hawtade ɓe duumuki maako ɗo keferaku fala justu ɗo kam dagata to on no giya yimɓeji ko waɗata yaake feere na mallum en ko waɗata yaake feere allah reen en dey se mbata hakkilo anda ko kuwata goɗɗo laata goɗɗo maayi o gorko ko o debbo o kefeero wayi o ngam ɓii ko tedduɗo her moɗon on moftawnoya on tawamo on gaɗa dow allah yaafu hayne allah yaafu hayne o mayri keferaku allah yaafumo toye allah mo tagi moɗo en ɗamma ɓuran en ɗam muɗum na a tamma do'a ma ɗo allah jaɓan kana to allah jaɓima an ka junuba on a heɓata ha do'a man ɗo fakat wala siko en andi ɗum waɗi ha wuro ɗo goɗɗo nde maayi oyi ɓii ko jam seeɗe eɗo teddina ɗum go moyfudinɗa ya tawa mo tora yaafu e yaafu allah yaafu dada allah yaafu dada hokka seeɗe min pijide ɓe maako ɓi haysa yan waɗa ɗumen ɓe mbiyatamo to haala gorka feere ɗo yimɓe daya ka hula allah useni taw kanko man bona yi o dilli ɓaawo ɗon min ka komi nuwanno yande to allah yaari am min kawti kam mi ƴowniramo ha dina islama on mi suftiniramo no min woni ɗo min famarɓe ha bini ɗo ha yetti o yiya jawdi ndi o heɓi mere koros o yiya moƴƴe allah allah o habda o silmo nda yimɓeji tum mi yeccanɓe to o wari wuro ɗo ɓe geccayam hunde nde allah hoddira e waɗatna waɗata na a yi abou talibi ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam daga duuɓi 7 ɗo wondi ɓe maako on ha yetti duuɓi 40 allah waddani ɗum annabaku ha waɗi duuɓi 15 silmu nastu dina nastayi wane bo goɗɗo torra annabijo to ɗum anda hunde fuu dow hoddirore allah on wonata kanda ɗo allah seni ɗo jeyi ba kanko jeyi dina kanko jeyi yimɓe man fuu nden kamo o muyi on o hokkata kanda maako mo muyi ɗo o handan ɗum se kayum go jaɓa handi to allah seni ɗo muyayi bo no waɗi fuu no yetti no timmiri fuu malla no mardi andal o andira he yimɓe fuu mere kanda man ka warantamo to allah seni ɗo muyayi ɗo yo kanjum kadi jotta ka to nini yetti goɗɗo goo o mayri ɗo keferaku ɗo kam tabbitini yimɓe fakat noyi tabbiti ɗume annahum ashabul jahim kamɓe man ɗo ɓe yimɓe yiite annaari yiite ɓiyan matu alal kufri ɓe mayri ɗo keferaku yo ɓe ngendam maako kam goɗɗo toranan mo kandal toranan mo deydey ko wawi fo amma to o mayri ɗo keferaku timmi jotta ka wala hunde feere hakkunde maɓɓe ha konngol maako o wi wastigfari badi sahabati li abawayhi har ɗon bo o wi taqaddama alkhilafu fi kawnihi anna yo ha annabi ibrahima alayhi salatu wassalam ha pellel o wi ma kana istigfaru ibrahima li abawayhi ɗo ha pellel man o wi istigfaru ibrahima laataki ha babiraɓe maako koyna gam laati o inani ɓe kadi baba maako ɗo kam ma kana istigfaru ibrahima no o wino ha aya man jangane am le li abihi ma kana istigfaru ibrahima li abihi istigfaru annabi ibrahima laataki ko waɗani baba maako ɗo koyna ɗum ina on ka o inani ɗum to ɓe mbiɗon bo baba maako man ɗo kam ɗum baba maako na ko bappa maako ɗum woodi no luural dow man en jangino ɗum ko ɗum neeɓi bo mi tanmi on siftoran kam tema yimɓe feere wi ɗum bappa maako on yimɓe feere wowi ɗum baba maako on ɓe wi ko waɗi ɗon bo ngam arab en ɗo inna bappa ɗo fuu baba to nden qur'an bo wari jippiri ɓe luga arabiya to taqaddama alkhilafu fi kawnihi abahu aw ammahu kawnihi abahu aw ammahu
to ɗon man ɗo ɗum bamako ko ɗum bappa mako ko woni haala ni ɓawonde baba go mayri keferaku o anditi noon to o acci kadi waɗalgo ɗum istigfaru go nonnoon kala mo mayri keferaku fuu kadi goɗɗo ɗaɓɓititta wi Allah seniɗo yaafo ɗum nda gam dalila aya ka Allah seniɗo wi walaw kanu uli gurba ko ɓe laatake jambandiraku min mbadi ma tabayyana lahum ɓawo nde wanganiɓe ni annahum ashabul jahimi hamɓe ɗo ɓe yimɓe yiite annari yiite bi an matu no ɓe mayri alal kufri ɗo keferaku wa ma kana istigfaru ibrahima li abihi farkitinki ibrahima ba muɗum laataki illa an mawidatin wa'adaha iyahu koyna ɗum ina ka o inani no ba mako bi gawli ɓe konngol mako sa astagfiru laka rabbi sese mi farkitinte jawmam raja'a tammude an yuslim baba man silma annabi ibrahima alayhi salatu wasalam ɗo tamma to wi ɓanniɗo tema baba man silman tema Allah hanɗo to baba man silma kanjum waɗi o wi noon amma a yiɓanno en mbiɗay Allah seniɗo kanko mari dina mako ɓe sariya mako kanko mari yimɓe man fuu mo muñani ɗum handitare on handititto o muñanayi ɗum ɗon man o wi takdiru inna sar'ana huwa bi ayni sar'u ibrahim o wi to goɗɗo wi waddi haala man jonta ka ko waɗi ko waddi haala annabi ibrahim dina annabi ibrahima feere dina men feere o wi to ƴamol wari banni hoddirki man inna sar'ana huwa bi ayni sar'u ibrahim sariya men ɓe jaatimaka ni kanka woni sariya annabi ibrahim wa qad istagfara ibrahimu li abi haqiqa annabi ibrahima bo ɗaɓɓitini baba muɗum faruye fa ajaba allahu an ibrahima bima zakar nden Allah seniɗo jaabi kadi ha ibrahima ɓe ko o wolwi ɗo wa ma kana istigfaru ibrahima li abihi illa an mawidatin wa'adaha iyahu koyna ɗum ina on ka annabi ibrahima inani no ba muɗum o wi o ɗaɓɓitinan ɗum faruye ɗo nden o waɗi noon man nden man nafi baba na wala ko nafi baba ay inna ibrahima wa'ada abahu bil istigfari qabla tabayyuni annahu la yanfa'u fihi l istigfar daga yeeso wanginki istigfaru nafata baba man ko waɗi istigfaru nafata baba man kadi li israrihi alal kufri ngam jotaki mako dow keferaku oɗo jooti dow keferaku ɗo o silmayi wala no waɗata kadi istigfaru nafamo sonani to naatake o mayrino dow islamako yo nde laatake noon man ɗo kana tabiti kadi to o aynanimo bi gawli sa astagfiru laka rabbi raja ngam tammude an yaslima o silma ɗon man ɗo bo annabi ibrahima alayhi salatu wassalam no yetti no waɗi ɓe bamako man ɗo fuu o tiggayi ha yetti bamako meedimo fuu bamako wiyata dayoyam sona noon mi rajmete to hawtade ɓe noon fuu o wi sa astagfiru laka rabbi sese mi farkitinte jawmirawo hunde no yetti ɓe goɗɗo fuu to ni laatake wakkere lawol dina ka tata o ɓerna kadi falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah wakkati wangani annabi ibrahima baba ɗo ɗum konnejo Allah bi mawti alal kufri ɓe mayruki baba dow keferaku tabarra minhu annabi ibrahima barrake hen mako wa taraka al istigfara lahu acci farkitinkimo kadi nde o mayri dow keferaku kam na wala haala gorka feere inna ibrahima la awwah Allah seniɗo wi andu ibrahima ɗo ɗuuɗa soƴƴititkijo o wi annahu aduwwun lillahi ay annahu musirrun wa mustamirrun ala al kufri wal adawa nde annabi ibrahima anditi baba ɗo jootiɗo doogiɗo dow keferaku e konnagu li anna alladi tabayyana bil mawti innama huwa israru ala al kufri ngam ko wangiri ɓe mayde maako kanjum woni jowtuki maako dow mayde wa illa fa asluhu kana hasilan wa mutabayyinan min qablu amma sona noon no kam daga yeeso huna o kefero kam amma nde ɓaawo mayiri ɗo keferaku ɗo tabiti kadi inna ibrahima andu ibrahim yaake man kadi taraka tabarra'a minhu wa taraka al istigfara lahu annabi ibrahima barrake hen maako accini farkitinki mum inna ibrahima la awwab andu ibrahima kasiru tadarru'i wa du'a'i kayum ɗo ɗuuɗa yankinkiijo ɗuuɗa do'ajo halimun ñeeɗo saburun muyɗo alal aja